musidɓe tedduɓe ko jam tan wona tana giɗo moɗi Ibrahima Umar kan katante leñol mo añam yaroyaɓe ari hofnude on rendude e moɗon weltare e wostodirde e moɗon miijoji nde tawno kala jiɗɗo maayɓe garta ko baayi ɓuri. Bandiraɓe tedduɓe, hande nde gonɗen e nder ngenndi Senegal, yimɓe ɓe dilli to bange dawrugol ko wiyete ko politique. Moni fof e sengo naatiri haɓantoɓe leydi e haɓotoɓe won e ɓiɓɓe leydi. Ngare ngollen e ngare bonnen. Ngare kalden ƴeewen laawol ngol jiitaten ndewen dañen jam e haala sohlaani ko yiɗi fof yo won ko bonanno ko yo bon. Banda men so tawi wayindani holto leydi men hucci, hoto leydi men feewi. So tawi mi artiri e teskinde ko yawti ngoyannoɗen e Senegal ko en ngala laamɗo jogiiɗo e won e miijoji baawɗi siinede nafa leydi ndi e leƴƴi mum. Ngoyannoɗen e leydi ndi ko en ngala won e kaɓirɗe ɗe mbawɗen habtorade ñaw, heege, basal e majjere. Ɗeɗo geɗe pop kala hen sengo en dañi hen fartange ko eɗen mbiya ɗum ɗo kam ne yiyo ene memo wadde dokkuɗoma kacitari hokkuma bottari on so fodanima hirade ɗum enen nano. Holko jiɗɗen wiide? Caggal duuɓi e kitale, caggal lamɓe hewɓe rewɓe ɗo geno addani en laam ngenndi goto e ɓiɓɓe men ene wiya Alhaji Macky Sall ari ɗiggitini laabi peranoɗi feri kesi faari en e ɓamtare. Sen gurdi on duuɓi en ngari ha ɗo, holko o foti yoɓede, holko o foti ruttede, holno foti haaldirede yeeso makko e caggal makko. Kono ɗum foo e waade noon so alaa ko heddi moni fof ne rokka yiyande mum, moni fof ne rokka yiɗande mum, de tawno mbiɗi heewi wiide jiɗɗo ya ummo jooɗoɗo jooɗiɗa ɗo on kala no jooɗoriɗa fewnirta ko ɗum. Ko ɗe haalkade jiɗɗo ya ummu o jooɗoɗo jooɗiɗa ɗo on kala no jooɗoriɗa, kala ko kalɗa, kala ko mbaɗɗa on ɗum fewnirta ko ɗum. Waɗi noon o yiɗa ɗo jooɗiɗa ɗo te an wawa ittude mbiyamo nda jooɗɗo mi ummo. Wadde holno watte? Neɗɗo no foti andude nafoore mum, neɗɗo no foti andude hoore mum, neɗɗo no foti andude goonga, neɗɗo no foti andude sabu mboɗo yiɗi ɗum ɗo tan woto addane bonnude ko jeyda.
ada yidi ngal do gedal sa hebani ngal tan ko ndenduden ko jeyden ko fo so yidi yo bon ala wana non bandiraɓe tedduɓe oto hay goto sikku ko haalete hande Senegal ko nawrani ɗum foti ka waali wuro foti ka ɗanniyanke foti ka janguɗo jangde wawde wonde fof foti ka julanke foti ka jaganke foti ka gawowo foti ka demowo foti ka gaynako foti ka fitram golle kala ɗo mbawɗa wonde ko dillete hande e ngenndi Senegal ko ene naworma nde tawno ha ko ma jam waɗa koy nde jama juule ngendiyankoɓe Senegal anduɓe Senegal alɗuɓe Senegal famarɓe doole Senegal e kala leñol kala ɗemgal ganden koy ko ma dawaɗi ndenta ngofa fowru ndunu fowru noon hande ko ceeragu men ndunu fowru hande ko majjere men ndunu fowru hande ko basal men ndunu fowru hande ko firtare leydi men ndunu fowru hande ko jiiɓodiral ɓesgu men sen mbasi ndi leydi e nder Afrique en mbasi ko heewi de en kaalino e nder jimi men mbiɗen pullo mo nanata pular on kam wasi ko heewi ya wone leyɗele ƴeewa holko woni toon ganda ko woytete e kangade ko miijetake e laalaɓolo makki ko poɗɗo wiyeede jarama makki ko poɗɗo wiyeede min jii ko golluɗa ko a jarama yo geno hokku min hono ma baɗowo ko mbaɗɗa ko ha ɓura ɗum so mi artiri wagginagam faade leñolam fulɓe bandiraɓe fulɓe bandiraɓe fulɓe ndeno ɗen ko pulaari wiyata ko woppude yummum rewa e tenoɓe goppa yumma ndewa e tenoɓe sabi tan wone geɗe aduna sabi tan jawkal aduna sabi tan laamuji garuji hande ɓoccitoɗi jango ko Allah laamnata ko kanko horkitta hoto jab moƴƴinde ko moƴƴani kono noon hoto bonnumo ma e jeese anƴe mum neɗɗo hoto bonnumo mum e jeese anƴe mum mo am o so tawi o moƴƴi ni mi welto mi duusamo e kala sengo so bonni mi nodda mo ɗo weeyi mi yewtida e makko mi hokkondira e makko hakkille so jaɓi so jaɓani mi waɗi foddam de min kono kay mi jooɗotako e jeese ɓe jenanami ko añɓe giɗam mbiɗo haala ellaji giɗam mbiɗo yenna mbiɗo huɗa mbiɗo ƴatto mbiɗo bonna bandiraɓe Senegal paamen koy haadi ko jiiɗa fof koko gasata so makki yiyaka jango e jappere ngendi Senegal ma en gandu gorko pullo rewino ɗon wiye Macky Sall